an kam am nata naam an kam bottani ni mbeɗa parata an a para jikko jallu min jogiɗa o kadi ako baba gal ni tan ɗaccirtoɗa ka baba ne reedu mbiɗa an ɓittigi joño bottani ɗoggi holɗum mbiyan mane gummiɗa jeer ana ummima jeere wona joni joni gasumi jeere ala mbiyata a woni belete hoore ma a ummima jeere kala goɗa e belete hoore ma ha oɗo waktu kadi mbiya ko joni ƴete an ni an kam an ko hanma ƴettude gaso an est ce que rendi gasone woni wallala an ɗum ɗo hay jurɓiɗe komi jeliɓe somi yelano ken gottata lay ɗokkami deeƴe fofumɓe deeƴe kay ala hen debbo moƴƴo deftere ko law he ndaram gay o ngoja ka lafo lay aɗa kalanduma an dukana duko bottare ko min dukana duko bottare an kam an lay an ka jejoɗo julde hoore e a yawi wirlude hoore jawdi layya koko ara wuttam jasdere mbiɗomaɓe o koko ara ten wattama hen so ɗum ɓenni namdiman ko guer fas ha heeɓe caggal eyi an noon haaldudema yonti an noon haaldudema yonti han ko tagi an a haali haala julde a haali haala layya a hatta e layya ko kalanɗa kon ko min nani an ko kalɗa ko mi heɓan ɗum aɗa haala hen haala greffas elle bébé iyan hol an hol fer greffas e ɓornoɓe guer fas ke ɓuuri I holko gonɓe debbo nenayam an ka ƴenɗo koɓe ƴeewɗo hande hande ɗiɗa o ƴeewmi ko an ha hande ɗiɗa ɗuma oto wona ndema caggalam nder tirina aɗa kala ɗuman min so tawi ka fasoto mina fasotako min saɗa haalnami haalnam haala layya te haala layya ni mi haalanma min guila ƴettimi retraite a majjan ɗum ɓooyi taske meeɗa arde mi layyaka hikka noon ndimi ko paama gueɗe gotel Allah jogui foof somi dañi layya ma mi addu koɗo haala greffas temtoɗa ɗum e hunuko ma Allah te ay guelɗo baden sa rentaki somi ala koko fof kañum layyotoɗa ande anda fayida ma mbaalu ngu ñiƴƴi mumen ɓori haalaji kesana handu gallaji jawdi wadde gallade cuɓu joni somi ala noon sa ala yiilo an amnata min mbaɗa ƴettumi retraite abla woni heɓa refaten ma min wurmi ko yaade e beddaji mbaɗa ñaago maya aɗa haalna kam haala maya ko ɓuuri cesol ma ko ara yaadu eyyi joni fat ƴeewa saɗa heeɓa mine fat ƴeewa saɗa heeɓa an mo bowolno mimo nder aɗa gawi noon mi haalama haala kaji o haalma on gowi son mbiyama goto tan mbiyon sappo haala nder oto haala ɗum de mbimani jeeɗa hoore ma koɗo kono nder miji hooram an i jogoɗaati awa joni noon joni no karen a waɗi jikkuma ɓara ɗum a kanɗo wowi wadde mi noon ɗum kanɗo yo hakke mi yiye yo hakke mi ko yiye wawayam yo hakke mi sakkema yiye yihem hakkam yima ha hakkam yima e minne a nafata wallahi komi kalno o bamma sa hani komi kalno o bamma ni mbaɗo minne mi haalana son baba mbiyama goto tan mbiyon e jammani a dakkota komi ga a watta Allah ne seeri yo hakke mi yiya wane de momanene waari yo hakke mi yiya aduna e Allah leɓi ƴeewa sara momanene waari ƴeewa waɗa a wayre jibinta momanene waari anani a jibinta ko barkin asude wondema jiminta ko batti ha ha koye ma yino an kam amnata an kam ko gummirɗa yam ko banmami so fuur teri saga ko jeɓal saga yiya koye ma yiya hami yiya bamma ayan koye ma yiya hami yiya bamma ha jee baba moƴƴi ɓe ndi baba maaro ɗon ana ɗi heewi merdas a nafara nabo endo sin ande min wima noon refti hen endo sin wonano mbiɗa yurmima somi fima ngal ɗum ngal tan ka maayo nde mbasa gol min kala no mbaɗɗa kam mbasa gol asa gon ya hol jiɗɗoma goɗogo mane tii ye ko min nde jiɗɗa goɗogo mane tiiɗiyan an illa hebbinde neɗɗo joodi goɗogo ma tiiɗa nde lefta neɗɗo tan aɗa gayno mi haalama gueɗe gotel sa wi gona kam timmani ko hande mbiyata noon an ko wulloma woni ko fewani ayiyana ana wi kam joni joni mi ndewa mi wona debbo mi bolle puɗɗo wulloma fewani mi hawi hami mayi mi hawi hami mayi haydara fuɗani aɗa andi komi jejjinnoɗo seeɗa jehen ni min kam welo jaggi kam ha ganduɗa seeɗa jehen taw mi haalani aɗa min mboɗo jogui ɗo probléme goto jinmi ko balla kam hen bagage am ko wari ha koor komi poɗɗo wadde dédouagne mo ponmi wadde o noon no seeri ko 2 millions 700 ɓe namdi kam 2 millions kam mboɗo jogani hooram mais 700 mille o mi ala jinnomi noon koye kalis men natto guittana kam hen mi wawa yaade addoyi bagage am événement o ko wari e événement o kam ari ha yetti wa an kam a majjani ɓeeɗo
haɗa andi haɓe keewi haala haɓe keewi bolle so soɓe tini tan mi memi haalis maɓɓe hunde tan probléme no haala maɓɓe aɗa andi an kam a faami fatimata pour hul an ka ɓinguel nenama majjani ko goytanmami ɗo ko mi wawa woytanadema ko an mbawmi woytanade te min ɓe meeɗa ñamlade ko tagi mboɗo ñamlo hikka tan ko muusi ko ɗum tagi mboɗo ñamlo so wona ɗum kadi somi dañani timmi bagage am wawata arde ko an tan wawi wallude men saabu événement o ko ari ko hen mbawmi wadde hami daña kala ko jeeyimi ɗon mami dog ara mi versuma ɗum sallah jaaɓi eyyi moƴƴi joni mami ƴeew waye wonɗo ndewanmi ni joni komi jaaho galle sehilam somi immima toon mami nodduma téléphone gara dafatani gella direct aɗa andi rek noddam eyyi moƴƴi eyyi Bébé, Oui, mon amour. on dirait que je ne me sens pas dara. Ya tag ma wi non. Elle est guillemot pour ça. Non, bébé. Hol fofu no bawla mi jurat. Parce que Jonia, alors de là comme avant, message humain aussi. Bébé. Fam barnam do kan hewen. Sumi noddani mo wala soit message ujam. Non gardo no mani arta non. Fam ko taw fo jettumbe de mijo ma jam may nelaw. C'est que dañan goddo de. Non. Barnam ko an hewen. Jidde me ma. Jogi am confiance. Ala mo jinmi hande sona an. Mon amour. Am weltima. Jogi welta. Ne kam andi ko hawi kam. Kas kanan ara. Ko ba. Wana wutte. Wana pade wana téléphone. Hay téléphone fu dañde dum. Je veux que mi halan hala mo. Anen bébé yam. Wona lawul. C'est vrai hali bon. So rewi lawol sax mi fadata akar halnam. Ko njumda do ko fof. Mami sodan dum gotel par gotel Man mbiɗa de mais ko non wori a funtani sa ndari hoore ma andi an a fota sax fadde ha ganda ala namdo kam eyo ko ponni wadde ma man waddu inchallah a fami sabo ma hebdum ciomci baddi fayri baddi qualité ganda kalto jaltuda be ganda franchement mo gonduda o non ene wad ma mérite weltima c'est vrai min ko anjinni ne wodi d'accord so dum benni pour exemple comme no bidani serveur téléphone o e ɓonndugal ma tout mbino andu fof no foti quoi pour mo wawa waɗande ɗum ɗum hewan 300 et quelque tan moƴƴi 300 000 tan e 300 000 bébé yam koy non ala ala problème mami yo kanko jiɗɗa e won jaam comme no mbiyam ni rek kanko mbo waɗa yidde won jaam amin bébé yam mi anjinmi min ɓuuri yiddem Udah. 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 Udah deh. Udah deh. Oh. Udah. Oh. Kami. ala warnare ga debbo oto ñamdu ɗum haalis ni haalis oto ñamdu ɗum ko probléme goɗɗo adanduma yo so wonno sagam min ko jinmi affaire rewɓe ni oppu ha laaɓa ñamlade kalis non oppu Udah. heɗum ga mbeɗa jogui feere mbeɗa jogonma feere eyyi a yiya banque banque deh. yo gasi ɗum ɗo fof ko min waɗa yo a liggi kalis kewɓe halis kew Ini. Oh, aja. ne ta faire surtout pas on bang min ɗum ɗo fof ko min waɗa Udah. fof ko min waɗa Oh, ai. Udah. Dah. Udah. gasi ko min waɗema min ma hen ɓuydi gasi keɗum ga ma heɓ kalis ay ɗo idée mo jogiɗa o ma haqqille mo jogiɗa o haqqille o ko haqqille moƴƴo so tawi no mbaɗɗa ni suhaɓe kewɓe suhaɓe so tawi eɗen mbaɗa ɗum ɗon ene gollo ni comme no mbaɗɗa ni hay chômage watta hay gottamɓa Udah. Udah. min a majjirima ɗemngal am ngal ko med jaggi ɗum d' accord wala kene urhul
donc hayno mbatten jondal nakam mi ƴooɗo yaade yo liji tan ndema ɗum Ote. yo yaade ɗum Ote. yo wana heeɓi ɗum Ote. woni ya esma muji sala yo mari wanda mbiɗa hen kon Ote. Ay. Ete kay sutu. Jam tan. Mbaɗɗa tampere Jam wala kara Allah machallah Maɗɗa ana woppi toon. kam ha Woppatama haɗani. to gonɗa An woyu jungo ma woppuma. an julde yettima ha Waaw, joni mi wonde. yiyanima Woppatama mami ar. Way nak ko mbaɗanɗa kam ko rawane koko saɗi. Hikka kam ya webno ɗum de. yo heɗo mi haalanma ko rawane ko ɓenni hikka ɓoɗo yaltini modèle aji kesi ɗi ganduɗa sa yi ɗum an hikka wona ko ujunaji 15 jobɗa he ƴeew he Ne accu ɗum rawane kon saɗi. mbimomi rawane ko ujunaji 15 jobɗa hikka kay waɗa nogas an nene Ɗum hoɗo paɗumi u. Uñaji nogas e ñotol. Ɗum ka so ɓorni ɗum ka ko ñotontumami ko sa ɓornimo ɗum ne jaari ujunaji 30 Anne accu ɗum ha jungo ma kam machallah way noon ustu mbeɗa yiiɗi ya ustade ɓeyde ɗum ala probléme en kalde an ka sehlam e moƴƴi ala sehilaɓe toɓe goni maɓe ga yoɓe gara kamɓe foof kamɓe fof maɓe ga bisimilla mabɓe inchallah aywa e moƴƴiya inchallah a ñantima noon machallah ha assalamu aleykum Waleykum salam. no Ɗum wona client. mbaɗɗa Hayyo maɗa selli. mbaɗɗa e tampere Jam wonema. yettere Allah En machallah mbayrodiri. en mbayodiri no fewi Wonade selli kam. ko an woppimi Ala hoto wi noon. Mi jooɗaki. en tout cas min kam mi yiiɗa wayrude yiidema Ɗum ne woodi. wonno ana moƴƴema ana moƴƴe yam donc won gueɗe ɗe ganduɗa kadi annene ha Aɗa moƴƴe am mboɗo moƴƴe ma ko noon tan en liggodirat tan. kadi aɗa andi minen golle amen ɗe Mhm. so julde fandima tan min dañata temps Ɗum ne woodi. ha Ne woodi. ne kadi amin jiiɗi yiide mbaɗo no mani annene onon jogui gueɗe ɗe min cogli ɗe Hay min amin jiɗi yiide on. kadi mi yiyanima tawde addani ñotol ma de Mi yabdat inchallah. Gonɗo kam jinmi ko mbaɗna kam tan jabel bitik tan ganduɗa won ko min goto jogui ɗum modèle o e julde he. sa alenima ɗa an kay majjani min no mbawi Aɗa andi min kam ko yonta tan jinmi. mboɗa andi Rewɗon tan. machallah aɗa selli Jam tan. eyyi mi rewno ɗo pour jewtuden par ce que aɗa famira an kam eɗen gandodiri Ne woodi. vraiment rawane wonno mbaddunoɗen ko yinno hikka kadi mbadden noon jamanu o welani kadi minenne ko hen tan min mbawata dañde ala min ka clientam en ɓoyde wona joni te birkaji ɗi ne keewi kono birkam tan jiiɗa natɗa hen guila rawane ha joni eɗen likkoɗo sa ari ɗo ko bitik ma kala ko ƴettuɗa ɗo kata ƴettat tan kala ko jiɗɗa ɗo tata ƴettat an ka neɗɗo moƴƴo te mi haalantama ɗi kam sa ƴettiɗi hikka a nimsitta surtout oɗo andi oɗo ayi yi jalti o couleur la oɗo joni oɗo jogui tannas kesa mo ganduɗa somi ñooti ɗum waji ɗe a heɓat hen ko heewi min wima noon ɗum ɗo allahu akbar mo jippini foof cikka ko on ɓuuri yode ɗo tan mbimam mo nawɗa hen fo a nimsitta eyyi ɗiɗo noon joni o holno wayata aɗa andi ngol ɗo kam mi haalanta marchandise ne seeri ngol ɗo wallahi heɓotako an kam ka client am holko ganduɗa kam holko ganduɗa hen min tottirannomi ko sappo kono taade ko ama holko dañata hen no waɗanma hay sinno ko ujunaji jeeɗiɗi wasa ganjemi wasa ganjema kono ko sappo jeeyirami eyyi ko noon tan mboɗo andi ngol ɗo marchandise ala kono e mbaɗa no mbaɗoɗen ni tan joni mi ƴettat ɗum somi yeehi mi ñootoyi kala ko gadimi yeyde tan so Allah jaɓi mi ara mi addanma kalis ɗum wala caɗele a famat sabu tan min e ma kam eɗen gandodiri min hay oɗo ni o
limam non vraiment machallah kala mo nawɗa hen a nimsita hikka yeeyan no wannan ɗiɗo tat ɗiɗo tati kam ɓaɗandi oɗo jogui hen design mo ganduɗa somi waɗi ɗum la ilaha illallah ko mbimami ko tan de hande wuuro ngo fusa hande wuro ngo fusa kala jaaɗa ma andu tigi jabel hikka cellini an kay jaɓe hono ma ala an kay koto mi yata ala somi andano mo moƴƴani min ho wonta wonani machallah a jarama no fewi jabel fewat sallah jaɓi merci sallah jaɓi waɗen duwaw allah ko moƴƴi allah newnat fof addu ñotol ma noon inchallah Aywa, a jarama. mami addu merci a jarama no fewi am na he Na? to paɗa Andi no dali won? i ɗino dali woni Ah, iyan am nata aɗa ñanteɗa yehe elle ko ala halfa ko paɗa an cikon ka lay galle ya? sikki juulani aɗa kala ɗuman sikki juulani anani an aɗa ñanti aɗa wakki sakku selma elle ko mi yiɗa haalde Eh, cikon ka lay galle ko yaade haajam. Ana wonta burgel ke. aɗa suusi aɗa haaji ma waynaki min Sara wonno do mi wayna ko mi yaade mi yaata. Mi yaade ma. moƴƴi Ana medi yaade mi wayna e ngam. joni min jinmi andu koto paɗa Won ko yaade. Julde kalnomi de. Julde nena battora no wadata. Mi jigi do silam goto wada tege. Ton pay. toon paɗa Mi jigi ko dañ. ha Eh, ko mala la fewjara. ko mbaddata hen Ko badde men. Ah. Bir fone julde men de den dibe fof. ala la lali Ladi. i min woto ɓilam an kay a wawi ñantaɗe aɗa wakko sabma aɗa yaha aɗa ƴeewoya piye janani a fiye ha mbiya aɗa ƴeewoya piye janani Eh, aɗa kaldu man saɗa fewne julde ma min juldem kam mboɗo muuli am mare addata. Addata yiloyta. Mimi yiloy. a yire Akadi dum dara mimi worno tubu mi yiloy. d'accord Basti ko yalta hen. d'accord mi haɗani mi yiiladde Eh, kono jinmi ko mbasa nawordemi hen aɗa kaladumami minne kadi ko mbinimami hanke hecce go ha joni ko ɗum resti 6 mois mi halma so reste se tuwade mi wona haajam. allah jogui Allah jogi ko mbimi ni heewi ñen ko. mbaɗa mi radda mbaɗa mi yaha mbaɗa mi yiilo mi feni mi waɗi hunde fof mi waɗi mbaɗa mi radda mi ala somi dañima mi adda e galle he Sala mimi yiloy. wona yiilo Sala. Mi bi mi yiloy yo. yo Allah newnu Mene mi ya. yo Allah newnu An o. d'accord An o. Salani mo sibu bonde sare jebo kangal. Sikka ko manda fe. ɗum ko bone d'accord kono noon mbaɗa haalama gueɗe gotel saɗa fewni julde ma mbaɗa mooli allah ha mima omo haalna kam tan hami joguimi ko woppude waktu o wallahi allah ma ñaaw hakkude men min kam mbaɗandi kam so julde ɓennade tan ko feeram boni alay saago tan julde ɓenna tan mi wawa dañde jaam mi waɗa repos allah ne wawi ni mi waɗa repos tan bamule lawol gotal ga hunde nde gasa bisimillah allah ne seedi oɗo debbo sino mboɗo suusno reedu wallahi mi dañat lembel yo hakkam yiye ya allah yo hakkam yille elle debbo tan elle cukragal Wallahi musel. Mama jambal. Modu metra. Jambal on to. Wallahi modu mi. Jam tan ni. Jam nanta. Jam tan kay. Modu mi. Yarkal. Kono faram ham yuma. Tay fere ari do. Ko jikke yagarande kam do. Ko. Min bir wonde nganum. Min tan Allah melal mum ganton nganum. Arande julde nde heedi. Hay dare kadi suwa yeeso. Oɗo malla fawi kam. Ronki. Siri dow sami les. Wi kam ko aadini Allah. Tokkram ko juldu. Ken arande an kabine en. An to wajjatude. Min ɗum ko tege mballoɗen ɗo de. Malla ha ballitam siba Allah. Dokka ham jungo ngo. Yeha min ƴeew ko pewnirimi julde nde. So amma ɗum gueɗe ɗe pewata. An to wajjatude. Kala ko julde ali. To yimɓe fof min jiɗi hebde ko pewnir julde mabɓe.
sari layanda kam haala juurde mami famma wayno minni komi jiɗɗo paamami par ce que wonmo mbinomi mbeɗa ɗum tegi tan te an haɗa andi piye ma sirani ndax hande piya janggo a fiyata sa fi janggo a fiyata ɓaawo janggo wadde noon on mo mbimi noon on kam wawa ɗum woppude jottuma aɗa sa yimɓe ɗo hannde ko ngano madde mbeɗa andi geɗe o naagi wulgi wigi jaw kadi mi jooɗima sarama ko ngano mino to ƴeew ko piyam ɗe manque ko kadi ɗum ko aduna tan heeɓimi so wonano ɗum kam seydi siyam jottama to fiya mbeɗa andi ɗum jinno tan ko ballaga men ballira ham Allah wallahi mbeɗa andi ɗum ko ɗum taki mbeɗa ma waɗi mbeɗa walluma par ce que sa fiyani hay goto anda ko min tan andi ɗum taki mbeɗa walluma par ce que mbeɗa andi situation ma ko ɗum waɗi mbeɗa ma walla wadde noon accu ha taski yawta taski yaw so taski yawdi mi fiyanma wawi ni kam wonmo tottanmi ton wawa accude o firti komi heɓa en tan cukalide kam e taske so yiyama ha taske yaw firti ko kelle poɓɓa tan ha taski yaw ballema eyyi ɗum noon ala caɗele e moƴƴi a debbo jarama toroto kañum kom hooti watte a jarama si a jarama a jarama ñalleɗa jam e moƴƴi a jarama hey o mom ƴettu haalis jana weddo e ladde o mom wen piye janande hana min mi andumi he ɗum kay watta ɗum ƴetta haalis jana weddo e ladde watta ɗum watta ɗum tam an yewnima ya ɗum wona Zeynab an o pikam ande ko ladduma an mbami yewnude mon e yiɗi yiiɗem walla ɗo ɓuuri ƴew pano mo galle mo ƴeewoyɗo tawta ko min wima noon ndeysan yo ko Allah yinide hoddimo wallahi yigonide ayi de puisque lelani noon hunnuko leel andi ɗo tan o ko jaam an oɗo farma ndeɗo najo wi henene naññemi hande oɗo ñalo natte manno ɗen de mi wi o teggitanam mbi dañen haaju o wi hay goto hawta hen ko renki heeb hay goto hawtamo tottaji yafaɗami de kono mawnam on de an goto heddora yimɓe foof aduna fof gandimo ay to jiiɗama ɗo ko trian mawɗo min noon mbinomi ko ɗeppi so gasi minemo yo yaah mi yaha ɗo de so trian tam ɗo terna ñaami hoori hoole haalisa mo kay o yaltinat ɗum ni walla na salo de mimi ligganta ko temede ne ñaama noon ɓuuri noon min o daldame makko ca mawnam jarama eywa jarama ɗum Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jangan. Ça va? Wona Kalil. Ça va Sim? Ça va alhamdulillah. Tampere? Yettoral. Adi. Mawɗum. Alhamdulillah. Ɗum waɗi yiidam. Men mbay ndiri de. Wona ɗo selli kam. Ça va alhamdulillah. Anan ɗo tan. Comme ganduɗa kam. Sara. Ko ɗum nan. Mais jabum. Hande no addi kam ko haaju tiiɗo. Haaju. Haaju. Mbaɗo no honno. Ay majjani leydi ni hande. Fof no tiiɗi. Kala ko memɗa joƴƴinat. Gueɗe ɗe fof catti. Kala ko mbawmi haalde hen noon ko mbeɗa yejjita. Mbimi noon fatmi ƴeew arde ɗo hen. mi yindire ma sabu min ma en ɓoydi ko Allah waddi ɗum ne woodi gasi hol feere no joginom no mbi fatmi arema mi ƴeew ittude bagage uji ɗi ñugiɗaɗi woode ko kalama woode no mbaddata hande no jinnono exemple woode ko tutɗam ɗo certain bagage uji mi jinmi mi yaha mi yeeyi ɗum somi yeeyi ɗum mi addanma ko jeyɗa ko keɓa hen mi heɓa hen Kalil aɗani min mi ala on probléme ko mbiɗa ko mboɗo yiɗi waɗandemo ɗum par ce que yimɓe fof mboɗo yiɗi liggondirdemo kono aɗa andi joni aduna o sirani bagage uji ɗi nan ɗo henna kono holko ganduɗa ko kalis jananɗo nani hen jimmi kala keɗen mbaɗa kam yo liggoyo sir inchallah mi anda to mbanmi ɗum
Anak fami dum kam. Fami no fe. Yes, comme nous biami tan. Otma ko yo. Ni sum etiba sum yalti. Andu kile nan padi. Non. Kan ko non biya. Dem ngal mangal mi susangal de. No dem ngalam ngal wayni fof ko non golam dem bay yawti. Otma ko joni woni mbatten no foti kulda am appartement 400 000 tan cabandi jeeɗaɗo walla cabandi jeene uñere heewani mbeɗa nda wawi ɗum eyyi joni ko ni mbatten kaali ɗoy taari ko ɗum cohluɗa man walla par ce que oɗo joni marchandise gonɗo ɗon wattotudema joni marchandise janggo en ara Salla Diaby so ari mi tanma en an ko cohluɗa ko Salla Diaby garana ɗum tawa mi renseigné mo no jiɗirɗa ni d' accord ko inchallah noon kaaliɗo ala ceeɗe oto wul jam inchallah ñande tottuɗa ham so no yaltini noon gartirunomi tottuma haalis ma moƴƴi gasi en pamodiri ɗum wa jaram yo yettade galle inchallah ya yetto merci beaucoup jaram no feewi kaaliɗo Jarama. min kaaliɗo ne jogori wadde min tan yallah won Bébé, oui mon amour hande no weltima trop. ah bon Ana fotan wayru galle. non yo ko liggiyaji rek mais désormais chaque jour mom ar galle mom min kanko Inshallah. jiɗa ɗum jinmi Mi amun sehilam. ɗum allah waɗi So mi yani mata mi yewe. c'est bien a haali gonga En plus non bébé, ɗeɗo balam tikkinima trop. pourquoi kadi holko kewi Andu ko kalɗen ɗo ñanden ko ha joni mi yani. c'est vrai a haali gonga Te sehilam mo jaɓet addi baksu jooɗi. Machallah putaska. ah ok seɓe ƴew muñanam seeɗa tan holɗo ganduɗa action ngaji ɗi ganduɗa ɗi panmi ko haalis goto mo panmi heewani so ari tan ma wonno wayi fami Kam ka gulaɗo wala. ma o ɓuura ma ɓeyan to Hey! An ko ɗe bono ngoni an? kono An he, wala ko ñaagi man haalis ko ɗum tawata hangin hoore ma. mais An he, fatmi haala ma. Min aduna ɓe bone de. Mi famani ma. Ko ɗum woni? Wacciɗa kam pijo? mais amma jan ko woni Ko woni haala ɗum? mais il faut worde ko mbaɗɗa ɗon Ah, parce que ñaagi ma haalis tas ko ɗum tahi aɗa yiye fijide men. Ay min mi haala ma wona ɓe ɗon de. Mi wona ɓe ɗon genre uji. bébé Min heɗo mi haala ma min haalis dillinani kam anani? Min haalis dillinani kam. Avant mbeɗa andu ma mi ɓooyi ɓownani min ɓorto. law gurul tan Lawol woni haala ɗum. An he, hoto hangin hoore ma. bébé bébé Won haalde en ni. Ah! Wuti minta papa saya minta tu wuti wuti. Ini minta warna tu tu wuti. Minta tu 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 wuti. Assalamualaikum. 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 Oh! Wuti. Assalamualaikum saya tampi. Wuti. Ah, ko dawa dahay. Itu ni. Kala man tan gon. Wuti. Wuti. Ah? Mon nani mo de bi fewnani. Dia. Ah, c'est Wuti.
ete wujo ah wallahi galle tan gonnoy no mbami ni wujo ni a jeeyade ko joomu wuti mi ete wujo ah oh wuti ni ban de gallam kañum fewni wuti oh wala ñana tan do biido ma tan ñoto ma do mu ñam ko ha tan manda jango manda baw jam hande mi immutako ɗo mbima to ñotolam ngol ara mi paɗani mi nawrani gol ala ande client mi immutako ɗo hande to ñotolam parani mi nawrani hande jango haɗa wawi gastude balɗe ɗe ala ne seedi courant ko kuppuno ay courant joni mbimami gacci courant o mum latorto ɗo gacci courant o latorto ɗon somi layi tan mbiyen courant an en ɓoydi an a ɓooyi ñodde ɗo henne hitande fof ko min ñotantuma en meeɗa dañde to caɗele hikka noon minan aɗa masiñaɗe amen fof ko courant nawata ɗum so courant coupé min liggotako no mbaɗɗa kam ko hikka feera kam ɗum waɗi ɗum fotna andude noon min mi watta ɗum mi haalan ɗum fof ñanti ñanta mi haalan ɗum aɗa taska rawani an walluno hamen jawdi jawdi hikka noon ni ala haydara jinno ko mballa kam jawdi taska hikka ka mballa kam jawdi ni anani ɗum jin toña wuti wuti kadi imi ete aɗa jogui ha heewi ha heewi walla men min wuti aɗa selli walla mbimi sukko soɓe nantina ñaɓon faala har mbima wona cikkata min komi cagga mimi wona cagga de jawdi ma de cikkata tagata yeyami ɗuma wuti wuti mi wona ɓeere wujo mbimi sukko non sukko mi wona ɓeere omo ɗan an wujo cagayal ngal wona cagayal wujo imi titi ma titi wujo wuti wuti an ka neɗɗam mbima mi immutako ɗo hande mbimami tomi heɓani ñotoɗam ala annene client hoto wi noon ay an mi yiiɗa dañde e ma caɗele aɗa no mbatten joni komi ñaaguiɗo o sigi allah tan ɗaccu ha janggo kikiɗe sa ari ma taw ñotol ma paari jango mbiɗa inchallah jango mbiɗa janggo kikiɗe sa ari ma taw paari ha jam inchallah jango subaka law mbimami mi ala faɗani kikiɗe mbimami sukaɓe ɗanen ayɓeɗe ñota anani aɓe ñota hen ɓe goni baka ha jango eyi inchallah saɗa jam moƴƴi a jarama sammini yimɓe kala ha jango hande hoto hoɗo ƴewami kaki yaran noon ade hoɗo noon ɗum wayni an kam hoɗo waaji ay min Fatimata hor tampinam min lortan mo lorimi hen o hoto ɓeydanam lor ala kay min mi wima ɓeɗo worɓe Ah. hay goto to hooloɓe min sago so ko ɗum kalami ɗo joni hay ko holko mbino momi ɓe kalamomi guila nden mi nantani mo mbimama accanam ɓe wona yimɓe gona bandum kono ɓe oɗo min mi haalantama oɗo wondi ko wawde felandemi o andi ko événement o fandima tan o waɗi mes mi yitanimo si événement ari ko noon mbaɗate min hokkimi sens ko mboɗo jogui bitika ɗum taki liggey kala ko coɗɗa ɗum tan ne jari ɗum wona yi ɗum liggey tan honaki ɓe hunde koɓe kalanta hunde koɓe mbaɗata anne accanam ɓe haala mabɓe bo kalen ko men ko ɓuuri de kalen ko men ko joni an guilɗel ha joni mbeɗa ma heeɗi mi nanani Fatima yam komi hirsuɗo ni ko jimami ɗum de kam wallahi mi hirsuni ko jimami ko taw ko haalde gonga ɓinguel nena mi hirsu saabu délai mo mbinomami o ɓenni ko ɓooyi kona famat guila gartumi voyage ha joni marchandise uji foof ko ƴetta daram ɗiɗo tisiji ƴettama te hay goto addani kalis ɗiɗo kadi haalaka bébé yam mimao hande goɗɗi kam koye aɗen gañi presque jummago yaay ko kolluɗa kam ɗo e jam ɗum ɗo artemani kom ƴettu distance am allah hoto wino koye a jooɗo mi haalma a tan an probléme bébé eyi wimi hay ko ɓe firti hen bon eyi par ce que an a yiɗi kam keɗat jaɓini ko ñimmi fof ko noon an ko jiɗɗa fof wadde noon mi hirsi noon mi hirsi no fewi ala caɗele ayi noon ɗeɗa bosto gaddumi ko sehira mo kalanma min ndeni ok ɗum ko yeeɗa ɗum woni ƴettu hen seeɗa ko hollinde maran e waɗo cheveux
ko sami tan jara shera na yi no yi wad d'accord ay odo vax ko ngi ñalit ju task ok Ay. inchallah ro kam jasne ro ay jasne wa yodde ni d'accord yiɗum de ay dum ay ko machallah shera no d'accord donc mi yiɗum ala probléme amma jamin nen holko jinmi min jinmi ko nag ƴeewo nandirde hen bebe dum jiran kana hala hen inshallah san ko ngibi dum don kam garto jang baden ha moƴƴo d'accord wala ay gur problème so tawi ko ɗum ɗo yo ɓetama ɗum ɗo kam mami yoɓ ɗum ɗo fof mi binda aussi no jara 300 minutes tan d'accord ala probléme mais nak mami yoɓ ɗum mais kala ko kalduɗen waɗ ɗum saabu An jimo he. ko konndo konngol tan mum andi min no fewi andi mi wona kaalo haali mi rutto caggal wala ko yo caggal anden ala probléme ko jiɗa ko wokki jam ɗum noon hokkam seeɗa mi ara mi lejjitan maɗa a bibbe man ka jonta param seeɗa ko ɗum tagi tan mi addananima kono oɗo instant kadi holko ndendinmi ɗo mi yaha mi addanoyema mi tottuma somi addi goɗɗum kadi mi yaha mi ɓeydoya hen ɓuuri jarani mine ma kadi gotum wallahi mboɗani anani ay ko mbiyanmami ko hay goto tinani hoɗo ɓe tin ko enen tan ɗiɗo ka ɓinguel nenam anani noon hay goto tinani joni ko woni ko ɗo acca ha timma rendin sa rendini ha timmi gadna kam waktu foti tan tomi nanani ɗum taki mbimi Ndara. arɗon mi Fatima ɗo mi haalantama ɗeɗo balle kam mi haalanta ko leeri somi rendini kalis o mi addi han faye yaade voyage am ngol ɗum mi haalama koyngal ma ha Dubai Dimmi ko mbatta liggade nak. ɗum sa waɗi ɗum mbaɗa ko weeli kam jindira e wajiɓe Eh, min mi yiɗa keɓa ɗo ene heeɓa ɗo ene rannaɗa hangi kinoye ɗiɗo natteɗere jagge mbaɗum leelay bibbe lelani awo oyi yo ɗum ɗa mbeɗa yawi ɗum nak 300 mille ɗiɗen tata ko no ido veru jam tufeeruji oto yawno ayi min je ɗum ga an jeeyi ɗum a funtani mi ɗum funtanima wat ko yawi aɗen mbata a yahat joɓoya ɗum o yalta hen janggo sa ari mi ɓeydema ujunere nogas goɗɗi ɗum mbaɗani fami tawal ko moƴƴo yawat gasi ɗum oto jiɗa fontu jam ɗum mbaɗani sa mais oto jinna yow ɗum artuɗo janggo waɗum préparé hoto heño noon anen yo ay min so wiɓamum seytanam heɗo tan haalanma mbeɗa andi ɗum ko acca ha janggo waɗum préparé a faami somi ari mbaɗen ha moƴƴo ala caɗele wima noon ɗum artuɗo janggo heddima ma an sihilem jam hay nokku mi haali hoto yaha e nokku noon o an fanni nodduɗuma foof ko téléphone ma ndi ɗum ɗo mode avion ko n'est pas dérange mbaɗen ɗum sa ɗum waɗam ala caɗele ay joni noon mbiɗen ara mi yaha kittena heddan ha janggo ay ɓanndu mbi yawi wulde heddan ha janggo ala probléme mon bébé Merci. joni atna douce yiyami doucement seydi ɓan eyyi ha kay wallahi ko noon yaari wallahi ko noon yaari eyyi ha jawɗi ngala mi nanani eyyi mi jabra Allah mi jabri Allah eyyi aɗa waɗanno kay aɗa waɗanno Allah de seydi aɗa waɗanno wallahi mi faami mi jabri Allah mon fils hokkam seeɗa mon fils kari o wona ande ko Allah duma ɗum sa wi a ito paɗa ɗum alhamdulillah putama woɗɗande oto faala mum senon go ha sa ari sele ɓayndiri Allah ne siidi an mboɗo jogee ma haali ha mboɗo jogee ma haali tiiɗ ɗeɗo baɗɗe fof mboɗo yirluma ɓato jam jafoɗa noon to seeɗa mi haalani ala caɗele e kadi sa ari sele Allah wawi ɗum
Allah ne seedi Allah wawi gonga ɗum oɗo dumunno fof mbaɗa yirlema ha mi yirlimama partout mi yirlimama sonom mba ko jam sonom père Ablaye an noon haala ma nan haala e leegal ngal ha moƴƴere ma nan haala e leegal ngal ka ɓiɗɗo moƴƴo ka sonom barkinɗo a jarama Allah yo Allah waɗama barke amin ya rabbi yo Allah waɗama barke Amin. ñanden ni nde jaami to garan place amen to namiɗon ko haala ma no haale eɓe mbiya boy wala aɗa wiya boy de boy kalidou Boy Kalidou. boy kalidou boy ko an ko an c'est vrai boy kalidou eɓe boy kalidou ko neɗɗo moƴƴo ko walloɓe miskineɓe mbaɗa sikki noon neɗɗo tan no walla miskineɓe ha hawre bamum miskineɓe ɗum kay haaju humtima min woni bamum miskineɓe merci mo walle inchallah sonom yo Allah waɗama barke Amin ya rabbi. an ka neɗɗo moƴƴo Amin. e awwa aɗa andi taske fandima taske aji gonga taske aji eyyi mi nani noon onon kon walloɓe miskineɓe eyyi wallowo miskine kam so fotte bamum miskineɓe kam yo jaggo jungo mum min woni bamum miskineɓe jarama no fewi aɗa andi mi haalama sonom so tawi tan ko haalde gonga min noon mi ƴetti retraite guila ƴettumi retraite faade hande Allah ne seedi mi ronki yomi joɓe kalisam kala to miijinomi kala to jakirinomi mi yeehi mi heɓani gonga i nanmi noon ɓe mbi an aɗa walla yimɓe aɗa walla miskineɓe aɗa waɗa ni mbimi yomi ari mi yiima nde wonno ɓayde ka ballowo min kam no mbawɗa wadde foof hami heeɓa jawdi tan jawdi taske tan merci jawguel tan jawguel kan haysomi dañi haysono ko jawguel ene moƴƴi d'accord a caɗel min de ko ɗum wonno probléme am mbimi yomi ara e ma ƴeewa no mbawɗa gollirde kam e layya d'accord nani haalma et puis weltima no fewi yo wayno aussi haaji ma humtima ha c'est vrai skel yo wayno haaji ma humtima skel min noon holno mbawmi wallirdema sabu holɗo gollondirtumi no gollirtumi ɓe gollondirtumi ɓe woni sarɗi ɓe jogui sarɗiji mabɓe ko ni kamɓe ɓe mbawi ñamludema jawdi a faami ɓe mbawi ñamlude mais so tawi ɓe ñamlima jawdi ujunnaje nogas so tawi aɗa yoɓa ɗum hawtata e ujunnaje jawdi c'est à dire a yoɓat nogas e joyi ujunnaje a faami eyyi kamɓe ni no gollirtumi ɗum ñerani ala ñerani presque han wattata keeɓa jawdi ndi presque ko haali noon te ko ñamade kono a wawa haaldude mabɓe tan ɓayde ko foof ko ñamade kay yoɓe gussu joyi ɗi kam yoɓe gussu mi salaki ɓe pawa kay kono yoɓe gussu kam kamɓe gollota noon de presque kalmi o sax ko yidde walludema min ceema waɗi so tawi no arrangement mi walluma hen ko yaawi e yaccade mbasa juldude noon cikku mo wiya ko ɗum noon so tawi en fewnirma comme no mbiyami mi wawi waldema ala heccede goto ha mo suusa salade kam suusa jaɓɗe tan ɗum kay mi jaɓi gasi mi jaɓi en nodiri joni après mam ƴew waddude e mabɓe mam ittu numéro ma mi tottaɓe eyyi maɓe noddam maɓe nodde eyyi appel moi téléphone min maɓe nodde direct Eyyi. après mba yatude mam wadduma mam wadde dal e makko Eyyi. ɓuuraɓe kiraji eyyi gasi mo nodde andanomo ɗum gasi mi andanomo ɗum ɗum noon mbaɗa noon kono awwa noon he ñamade noon ɓeyde ko ñamade mbaɗa fawa hen kadi ko yo won ñawdi kahaldi mawdi haajini gallaji kahaldi gallaji Allah wawi foof iskel yo Allah waɗima barke min debbo yawata ko so tawi ko layye tan addi debbo ne yawo kam so kittele la maison là assalamualeykum mumal mumal jibi wuto seynode wuto kala bayruɗi yino wayra jalde no mbaɗɗa tan
jamone ma wala jom suɗum an woppuma yidde rewre jom suɗum nan gallami ko wondima e jom suɗum e mbimi woto waɗi ɗum wudde Allah bonni mum nanata yiyata tan ko bonta mbaɗa tan fet jamone ma aɗa selli jam wallum yettara Allah ya min ke ni ñande fo mbaɗa ɓeyɗo tan ɓitti tan ƴew mumna fabbo an woppu fabbade ka colɗo Allah bonnima Sofi eyyi joni mbimi he sehlam aran kam julde ari an joni min garmi ko ƴewde ɗum ɗo jawdi moƴƴiri wode holni ala ndi mbaɗa wawani ala miskine neɗɗo fof yo andu ko ñamata min dara mun eyyi yo ni watte ayi mi ƴeewa ndi mbaɗi ndi wote eyi ndi ɗo mbaɗi wote eyi holɗum capantati e joyyi ha wote ni an kam aɗa selle hoorema odi an ndi jawɗi capantati e joyyi ayi ko cifotoɗa ko eko maltata ko ɗum fof mi faman ɗum ala ko jinmi famde ka ken sehilaɓe gila ken sukaɓe minema gila cukalel en jeehi hani tolnino adduna noon ko waylo o saaha hande gila ƴettumi retraite min haydara mi ala mi arema pour mballa kam joni aɗa mbatten tottam ndi eyyi so yimɓe juuli Allah akbar ha gasni mi ƴeewa oɗo kalis wonde e andu noon min mbaɗa sokkomi ɗo tan min mi sodde jawdi hikka mi ala wonde e jibi an wota waɗanmi an wodi e argano mi haalama oto pulagu naatema salamu aleykum maaleykum salam aɗa eero sawru wonde so mi ala mi yalta min ma ha ɗon e ala jibi ko bone woni wodi kama haaldata yo Ablaye ɗum fo wimo noon oto joofami ala oto joofami hakkunde men jomum sa min seedi sa Allah seedi min ñamlani ko jari hen haare mais watte Ablaye watte ma haalde mo o bone fof ko aɗa addi ɗum mais wadde me neɗɗo sara wadde me neɗɗo hol mumo hol wonde gayna Ablaye no mbinma ma ha waɗano hiɗum ga oɗo ko mumo il faut ganda no kaldiɗa e mum aɗa heeɗi min kay gardimi ko jam ala so tawi ardi jam hiɗum ga o ko min wimo yo arɗo jawdi min wimo yo arɗo hen ota ɗum kona haydara après an kaw way kadi argami haalama gueɗe gotel ko an wadduno kam makko eyyi jarlodiren jafodiren kono an noon mbaɗa haalama gueɗe gotel an no mbaɗa yidde rewre ni kala nde birsiɗa damal galla ma daari joom suɗum mi waɗa mayde Ablaye mumo waɗaka barke ya galle mboɗo mara ya mbama adan jawdi mumo rewata ha Allah jokkata en ɗum fo tawe hen yata mbama adan jawdi ɗum fo tawe hen an kalden o ko min wi ɗum yo arɗo totta ɗum jawdi an wona ko min ma jeehi ɗo banque min je adi kalis jonko no holko jinmi min holko jinmi waɗen jinmi tutanɗo jawdi mi yaha mi yeeyoya ɗum an kalis wodo wuti on selli an aɗa selli an kalam so tawi selli min mo wona Ablaye barkina ko lawno ujo ko ɗo mani wodo ide amna ko yana jabbar hawo mi ko jabbar ma yi meta yar jawdi padam hade fuddiɓe arde an kay padam hade fuddiɓe arde an padam ma tamno kala joni ala gaddan tam sona ngel no ɓinguel wima jawde gadna ha ɓinguel amnata noon ay mi haalama gueɗe gotel amnata min an façon kam
yan holno garden me galle me adda jawdi hay jabbade me jabbata ko mi jogorani jabbadema mi jabbama mi yiyani jawdi ko jawdi woni iya yawgel mo ko jawdi la ilaha mo ko illallah jawdi Ablaye ngel dokkit mbimami lati ki timmani toglu ko jawdi mawdi jawdi mos na hande galle Ablaye mina mayn cuwa komma min suwarde an kam ndewata ko Allah walla ndewata ko noos Allah ndewammi kono e nosoɓe jeyda hen noosi Allah wi ko nguuren nguure mayde bettat il faut mi wuuro tan mayde am nata ƴeew kalta ko mi wuurat am nata ƴeew kalta ko aɗa no keɓirmi jawdi aɗa no keɓirmi jawdi Allah wawi taka gujjude jawdi ndi kono wujjen gondi gadda mi wonda a wonda jawdi mawdi na a wondete noon a wondete an noon jamma hay goto wa dañde jamma wallahi aɗa andi holmin hay sa haala ko lam nata andi holam nata wona haalande holmin jawdi namdimami amma ɗum mi warma ha ɓuuɓa mo wiya mo wiye ma tawɗo mo wiya jorde kaɗa mo wiya an noon mbaɗa haala ma gueɗe gotel an noon ɓeyɗo jamma wa dañede no bone ardi foof yo suuy nende so bonari tikinani kala bonari ma tin min sumi min aɗa hol min mbimi so ko bonari mbawɗon komi waɗi mi waɗi wona waɗi yaa goccita ka laafa ko koye on tere bisimillahi min sa kangal mami safre ha cella mami fiiɗo ha mbayno bekkude aya adde jawdi gadda ngel ɓinguel jawdi mbiya e mi addi jawdi solani wuma ko wondi kami ɗum kala dañirɗa ma dañ ma tam ɗo salla jeeɗi a wonda ka ham kiɗaɗa a tardini ham nen hay lirgolam a tardini ham a ala nafoore ata nafoore kewɗa tan ko haala aɗa woni han goral hangal cormami cortuma aɗa rewma cormami cortuma ñakkude fayida taka pamara gacci wallahi mina hirsinta am tawi hirsanaɓe ngal ɗo leegal aɗa adda ngel ɗo ɓinguel jawdi aɗa wiya ka dañde jawdi mbiɗa wawi hirsinde ɓe e nawla men ɓe taka pamara gacci yatan ɗum no sawi aɗa hoyna mi salla jawi ko an hoya Ude. Mbaɗɗa jiɓi aɗa selli jen tan eyi mbeɗem ɗo a kangal walla an yaare gallam aɗa e wooti ko wooti e wote ka jiɗɗo waɗe Ablaye omona nder omon nder suudu ya a tawmo toon onon nandi lahal yiitu mbeɗu muɗum wojji haga mbaɗɗa aɗa selli ñan kam ko jalta yan gara gaɗa jala ñan mata jiiɓi a yijjiti kam la ilaha illallah kono bone wiccatlaaki holɗum mi acca eyyi joni min acci yo jaggu yo jaggani yo an holko adduma ɗo an ɗo darde min ala lali ko mbaddata yam mor an mi ara ha daran mi wadde ma an mi jogo e ma jikke e yakar min ñaago Allah mi arayma ya walla min jawdi e mbiya ha bay rutoɗa kadi poña kam ha ɗeɗɗa kam garta gallam Allah ni wona Allah jokkata en ɗo ɓerdam haydara ala hen ko min woni ɓerdam ala haydara min kay sinno ko no toftino ɓerdam de mi waɗema cabbi tota kam jawdi min ɗum kay min jaɓi andu argay kaw mum kalis ni kam ɓayde cikkandumi ko sa addi mbiyata kam ko nda walla aran kono kalis a jarama Allah jarama mi dañi jawdi mi dañi nan ɗo nan nder haasidagal ma an tumul babiraɗa haaside an holno neɗɗo yita neɗɗo jooɗo wona haaside Ablaye an yayre sam Allah addanma jawdi hay koyɗe ma an hay sa maayi omo rokkuma naw he haasidam de min mi yawani ko jogimi ko an he ni mi dañi Allah ari eyyi moƴƴi eyyi moƴƴi a jaram eyyi sa andino ɗum gadoroɗa ɗum ne garmi taral nde aɗa wano wallude ni sibi Allah nela ɗum nde wonno mumo rewata Allah jokkata en dam an mbiɗa hanka haasid an Ablaye joni tan wona haasidam an oɗo wi rokkami jawdi mbiya an a dañi jawdi ɗum ko jawdi rokkuma jawdi ha rokkuma jawdi o wawa rokkudemi jawdi he argami haala ma o wiyani omo rokkuma jawdi ko min yano tomin dewɗi ɗo ko min e makko e Allah andi ɗum an amnata an kam amnata min ko gaddumi ko a yaw ɗum mi yaw ɗum yimɓe ɓuuri ɗum taw ɗum kandiɗa faydalam ɓuuri ɗo min noon mi julɓata jawdi ñamade force noon an a yeyimi walla an a yeyimi ebo amnata ƴeew ko mbatta sa yeyimi walla o Ablaye amnata yiide barke wan mi jogoɗani yiilade barke ma simi somi yiiri barke ma mi dañta la ilaha jawdi ɗi jaaha gaddene walla mi ñamma ha eyi
mi ñama haala ba anani wala nanay nde taska ma anani de ñama jawdi ñama jawdi ñama haala ba am na rente jogoray rentade seedi sa rentakin eyi am na debbo ka debbo mi jiɗa ka debbo ummuɗon an ko an yodde debbo aya an ko an yodde debbo hawla amnata ala amna dañal tan jooɗa tan han ha ɗo amnata he an ko woni kadi an wona jawdi ndi won holngel jawge jawdi ɗum laye men ga an mata jawdi nati ɗo en jawdi are galle Ablay aɗa gayno oɗa fasani de awa oɗa fasani min mi yiyan ɗo jawdi so jawdi ma yi wona haajam wona haajuma wona haajam so mi yiyan ɗo jawdi laye mbiya wona haajuma mi wonda ko ɗum mi ay an nan amnata a fuɗɗima mertindemi noon holkay yiyani an haydara suwayi amnata oto jawdi ndi woni mi anda toon woy hakkunde men jooma yalten jawdi mi yaltino ko nanay nataɗani amnata an anda pijowo e ma amnata an oto jaw ey hey min piyata sa yettiga hen men jooɗe balɗe ma wona aɗa yima aɗa ɗen kon baroma ko jeɓani tan ɗo en on fiya hay haala ñaabon ha mbila kam amna an ɗum ko gongal ko gongay ma yaltuba amnata yiino parta ina ka dotto kam yaltuba en yaltu sa tawi ham ga on fi haala ñaabon an allah no wawi wasen jiddinde bisomi jiddinama ko bonnante oto allah waɗama barka ay jiddinema dagay oto allah waɗama barka oto allah ya ay waɗan barka hande ko minoma e galle he sen jiddini yo allah waɗɗum sen jiddini yo may miɗade jiddigel makka an jogor may ɓingelam haade mayde ko ari har lahat ina leptiga an ata ha jawdi a nafara a naflara anan ɗo ka gorko ganduɗa ɓoccan harle am cikkalaat nata e galle he arbey am cikkalaat nata e galle renoma tan warde ok wattake ɗo ganduɗa ka gorko jaa he ode ko ceerno Abdoul Kelli eyyi a salminama a juurama a weltanama so Allah ko gonga no wayi ko noisot gonɗa ha joni walla aɗa noadima ko gonga ala ɗum kay aɗa andi wurtima arata soble jaaɓi mi ñotato ñotol jongol mi addanma an ka ceernam ɗum ko gonga wala ceerno an duwaw makko jaaba machallah hono ma ala seydi Kelli so Allah jaaɓi sa ari noisot noddam wallahi ay taske hikka mi tottuma wutta joɗɗo salamu aleykum aleykum salam bisimilla eyyi ceerno hokkam seeɗa mboɗo jogui koɗo mami artema nani a jarama seydi Kelli mi weltima aɗa selli ça va aɗa selli jam tan machallah mbaɗa tampane e lawol ala nange wuli seeɗa eyyi mi wuli kay ɗum tagui ayi to jiyata kam ɗo ndeysan tubato so kala min wiɗa tampa ka jontal ma jafoɗa ko jaam tan gila gadduɗa ñotol ma yiɗa yomi ñote walla yitaram nde ɗo folema iddene naate e ɓerma mboɗo yiɗma haɓɓe ɗimi yomi nodde jewtiten min kala ko jiɗɗa gila suɓata ha kekkiɗe ɓeɗa waɗanma ñotol ma jogimi to en ɗo hay ko poɗɗa yebde ko ɓeɗa wawi yafade ñotol ma ha moƴƴa a faami an kay wat feere tan welto so weltima tan beltoɗa aduna wona haydara a pari ala mi partage joni kay oɗo yiɗi wuɗa ɓoya ka gorko ñakkude fayida kadi min sa ñakkude fayida ñakkintama fayida men oɗon goni worɓe jasɓe jas jeddirɓe cikkuɗa min addudemi comcam machine ma en tagam wadde bone ay gorko mo joguimi gallam o on yoni kam mi wattata hen goɗɗo yiddemi goɗɗum walla yidde comcam yootede walla jawdi la ko nandi hen tagata wonde debbo pijowo an ƴeew par ce que mbiyanima ka pijowo heɗon haalanma ay an hoorema min nde wiyata kam gorko ma ne ari nde jiimomi ni mbimomi an holno mbawɗa yiidir o holno mbawɗa yiidirɗo oɗo an a ɓuuri on a ɓuuri ɗon wona yimo wadde a ɓuuri ɗon aɗa andi kam o wari atelier ma ƴettude mesure makko a yimo ko foti ni ko famde ha ɓurti omo yonimi ay poɗɗoni yo way fo nanda e hen omo yonimi mimi wona on sar taw nanguirɗa komi bandi mimi wona debbo bandi wona debbo pijowo fijirde ko gotkam hande hen kono wona an taw noon ko ɗum cikkunoɗa comcamɗi somo addi toon hettude sa narti kamam de wallahi funti hoorema
pourtant aɗa wawi dañde ko heewi de mbimi toon de to gallam ɗo oɗon mbaɗema ko welimi kono wona e ma wona e hono maɗa kadi wona on debbo moƴƴi a parti ko ɓenni hannde yo ɗum dokko hormi noon a funti hoore maɗa min kam mi waɗi bolle oɗo haalanta joom galle makko min mi anda fat bone naɗɗo yam ni ha ngoɗo miijo ne ara yam welani ha welani kono suko debbo haali gonga de yo Allah yafon ala mo juumatade mi juumidi golɗo lawol mi juumi daro ɗum a sikkano min ma may pot a meeɗa sikkuɗum ko woni keɗum ga a maƴi ko woni ya ñam haalisam jaaha cikka examen ma yaadu hen keɗum ga a funti min tawi te femme a famɗiɗi ɗum heɗomi min tawi ñaami ɗum ok dora dow jaam dokkatama haalis ma nde ne welima mi ñamminani ma suukar mi rokkani ma jumri an wela dokkuɗa kam ko e heɗomi haalanma mi suwa gasude fat mi haalanma et puis an mi wona classe ma sa daari kam no ganduɗa min mi wondema tan mbeɗa suurma guiɗoma foti haasi dow ma par ce que mi dañi classe mi fotani yadde ma mbeɗa wawi fode bool ma dow hoore ma ñaama ɗum jaram d' accord wona wawi jaggude bool ma pawa e dow hooram ñama ɗum so tawi a miijunoma hanki a haalta ɗum ɗon et puis mi haalama gueɗe gotel no jiirumami ni ko noon tan mbawmi jagguirema ay sakke kala no yiiruma ko noon ɗattidirtuma et puis il faut ganda gueɗe gotel min tawi an holto gumi wadde ko bonni aɗa ganduɗa andi an holkomi rendimi ha kan nata ko wonmi ɗum womde keɗum ga oɗo haalisa mo jaggo ñaami par ce que accata gorko haalisa mo ñaami honko rokki kam honko itti rokki kam ande fama tata ko kam deeja assalamu aleykum idio sar ça va aɗa selli galle han gonnoɓe en ɓeyrudiri oppanima de ala mi oppanima galle gonnoɗe wuddo jibi wallay wayre ɗon tawre ɗo aɗa andi an min an tan jinmi oɗo kasi wondude kasi mi watanjimi goɗɗo mi yiiɗa goɗɗo mi yiiɗa kasi waya aɗaɗa faami wallay wayre ɗon tawre ɗo mbeɗa dari de daranimi way oɗo ɗo aɗa andi addi kam ɗo taske ari taske mi ala jowdi ni e ɗum jinmi balla kam ɗum ɗo faji wadde kasi walla mi heɓa yomo jinmi mio mio salamu aleykum waaleykum salam sele wona tambere a deje a seli kam alhamdulillah sa sel jinnuɗa wondema ko jinnon kay wone ka jumɗum oɗo kala ko wawi wonde ɗo min jeeyi o comme baɗɗo ɗum ɗo tan ɗum jiɗɗa ɓiɗɗu kona haajam mi o addi kam ɗo an addani kam on jinnoɗa eyi mi jewɗi jinno ɓo ko sehlam a yoɓi mbiɗa yoɓo ko sehla man ne sehilma hol a o yoɓi o yoɓani an boowal mbimi boowal ni to gorɗon et puis ga ya mbeɗa andi aɗa andi ya ɗum ga an kalden an holno jarami banque mi ñamlo min mi ara ɗo mi arda e neɗɗam ɗo henne wima ya totɗum ñawdi walla min totta kam jawdi celɗa ha yori ha wi fes nde jaami ha komi miccimi nde miccimi min gandumi koye gonga ma gonɗa ndekete an ka say ka caga an mbimi ka caga mawɗo wocce ala ɗo ani
acin ko an wala mi gelen jimi yes mango mi gelen jimi yes mango haqqila moy duruno sabu an ka bandi a jaɓi fof ka ɓocconde ka kangaɗo ka caga fof ko mi wi noon a hersata an a hersata jonde allah ham ɗon mboɗo mbiya Oh,